jam hira mon bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe on calminama no fewi o ko Ramata Sow debbo mo Eron haaldata mon ɗo salmini kala to ɓiɗɗo pullo wawi wonde ha tenti noon e fulɓe Italie on calminama no fewi e hande noon eɗen bismiɗo gorko pullo jontaɗo ɗum noon mi acca gorko pullo salmini mon sen gayni continen yewtere men ɗum noon bisimilla gorko pullo. ko adi fof ko yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e jaarde jinnaɓe men woni nenoy kañum e baboy e salminde kala ɓi mbiyo mbiyimi e wimi e wimami e jejjitani funnangue nangue e hirnangue rewo e worgo boɗejo e ɓalejo en calmini en juurima en jettima en weltanimama no fewi e invitation mon ɗo hande e nder Tengare Pro jarama. ɗum noon aɗa wawi haalande bandiraɓe ɓe aɗa wawi innitade kalna bandiraɓe hol gonɗo an? eyi min mbitemi ko Youssou jettetemi ko Ba mbiɗa jeeyato e nder leydi meɗen Sénégal dans la région de Tambacounda, département de Goudiri, commune de Boynguel, village de Sinthiou Douɓe haysuma hanni ɗo rek annoɓe ene gandi ko waɗi fayida no fewi ɗo kam famoɓe paami mo hay mo gandanaɓe bo sikki ma gandu ko ɓundu solla jaaɓi si ma gandu ko ɓundu Coumba Bannane Bon Boubou Malick Sy gummi haalde wadde komi ɓuddumke mi salmini kala pinowo ene foofa e nder reedu ɓundu. mais Youssouf waɗi fayida no fewi no fewi Youssouf hande noon woni garangal ma ɗo komi nanino lawol ma ngol mettino no fewi e lawol ma dewgol pour rewde Liby mettino no fewi mi nani on piyama toon on jaɓɓama mbaɗama foof mboɗo yinno noon humpitade hen seeɗa kalna hen bandiraɓe seeɗa no lawol ngol yaari ni. Allah jarama debbo pullo mi weltima no fewi e namdal ma somi faami jiɗɗa andude ko lawol ngol to immi ɗum tigui jimmi andude wawi joom bon ko adi fof ko yettere Allah ɓaari wonti cimtol kono woni no hunde musde sababude ma to min gimmi to ene woɗɗi min gimmimi ko Sénégal mi waɗi Mali mbammi Burkina garmi Niger après nammi Liby ene weeɓi haalde noon kono noon weeɓani wadde ko waɗi ɓe mbiyata min yetti wadde donc noon façon tampere fof ndo neɗɗo ene tampa e lawol min tampi ɗum min piyama hen min tampinama no fewi no wona seeɗa ka Allah waɗi rek bon no arda ɗo ni ndeysan kono noon yeehi bon tampere lawol ngol foof so tawi on temps saka sénégalais hakkude Sénégal e Mali kam a tampintake manam joɓata ko entrée rek e sortie wadde somi faami hakkude Sénégal e Mali e ɗon ala caɗele no fewi no ɗon ala caɗele no fewi wonandema gonɗo Sénégalais manda leƴƴi keddiɗi eyyi kono noon nomin ɓennuno ɗon min ɓeyri yiide jaam hakkude Burkina e Mali ko probléme uji ɓooli gon noon saabu nema kala to jaaɗani heewi poste uji police foɓɓe ariddema garitte ɓe potani ariddema garitma police aritma douane aritma mi sikka hay eaux et forêt naɓe gariti yimɓe oɗon temps eyyi donc noon ko noon min mbaɗi aɓe jobnoma haalis e lawol he haadema yetta par ce que hewɓe ne cikka probléme o ko Liby rek wona Liby probléme o ko lawol ngol hoore mum fuɗɗi ko Burkina Mali Niger ɓen ɓuuri wawde tampinde yimɓeɓe wadde kañum somi faami est ce que ko yimɓeɓe kalata hen haɓe mbiya wonde ɓen ne piya on walla ne jagga ne cuma on pour namdade on kalis walla ɗeɗon gueɗe kadi mi nani kadi wone mabɓe ene jagga mbaɗe mon tan dal ko metti tan pour yo jinnaɓe nodde jinnaɓe mon téléphone pour mbaɗa feere ha jinnaɓe mon nelde kalis est ce que ɗum ko gonga? Bon mi wawa wiide ko fenade kono noon neɗɗo kam wawi haalde tan koko yii min ko jiimi ko e to ndewmi ɗo bon min tampinama woodi amen kadi fiyaɓe
hakkunde Burkina kama ala hen wona non mi ala hen parce que min ko mi cukalel on temps wona cukalel ni mais min ɓuri famɓe cukalel gandugel dannade kay wona cukalel a faami lol voilà donc min ko noon gonirnomi e ote fof mi sikki ko min ɗiɗo guiƴam ko goto wonno hen ko bis min jogui bis o jolmi e nder bis ko Goudiri hakkunde Goudiri jommi ko biye direct Goudiri Akades yoɓete noon nden ko ujunaje 15 tako sefa ujunaje 15 e temedde 5 ndeysan donc ɓe mbiyata ya yobbi pour yidde firtude ɓe mbiyata ya yob rek biye sa yowi biye ala probléme mais ko ɓuri ɗum wadde probléme nene lawol par ce que lawol ngol koɓe namdotoɓe haalis no fewi minen min gonino temedere yimɓe sappo e nder biso ankay ɗum ne heewi tab yimɓe eyyi comme ça no mbiruɗa ni so yimɓe ne tampine en tampine ko gonga no fewi par ce que sa ari poste police a yoɓat on ta saɗa jogui kayitaji ɓe jomnete sa ala kayitaji kadi ɓe jomnete ɓe gondaka kamɓe ko haalis o rek waɗi ɓe intéressé haalis o tan so yiɗi jogoɗa kayitaji ma foof taw yiɗi jogoɗa si ɓe jobnete tan business uji mabɓe ɗi mabɓe jaltin ɗum tan voilà ko ɗum ɗon kala ko jobɗa kamɓe ɓe sa jogui joɓa sa ala kadi en woodi Burkina poste oji gooti nen sa yoɓani ɓe piyete ndeysan woodi dariɓe ɗon ɓe gandanɗa kamɓe ɓe ngala en doñeɓe ɓe ngala en masala so gari on mbaɗat ran onon fof jippinɗon e bise so jippinama e bise après ɓe namdo on carte d'identité bon on ta hay carte vaccination amin joguino kono noon nafata haydara par ce que ko kalis o sohla nde woni so jippinama goto kala lawol ngol muusi no fewi ene muusi ha hoore hono mun ala haalde gon kam ene muusi ha ɓurti hakkude Libi non hakkunde Sénégal ha Libi ene muusi no fewi miɗo wawi wiidem ɗon ɓuuri muusde sa hakkunde Libi kadi honno mala joni no jettiɗa Libi nde a ɓennu ɗon e ɗon tan walla a ɓoyi ɗon seeɗa bon garantema mi heddinomo to wiyete Akades tawate koye Niger par ce que ɗon watte convoi pour yaade Libi mi wonino ɗon hedde 3 semaines sababuma doole kewano oɗon temps haalis ala mi wawa noddude jinnaɓe wonko gaccunomin toon sa kono noon timmano biye am pour yomi wawa yettade ha Libi sababuma hakkude Libi no hakkude Akades e Libi on temps yoɓateno so tawi ko Tripoli direct jata joɓatana ko ujunaji 50 so tawi noon jata ko ha Saba joɓata ko ujunaje 20 walla 30 ni on tano min noon mi alano ɗum ɗon ɗum ne heewi tampere en heewi tampere no fewi ina wona seeɗa saabu abonema wona yimɓe fof jogdi haalis kono noon Allah nelaɗo mum min kam Allah ne wadduno kam e nawowo wiyete ko Elas Djibril ko kanko nawatno oɗon temps Allah ne waddi kam e makko guila jottimi toon Allah waddi omo yiɗimi donc kala to yimɓe jooɓi 30 min somi yoɓi ɗum 20 ko kumomi ɓe mbiyatama ɓe gondunoɓe fof goto kala mabɓe yoɓi ko 30 min joomi uññani 20 ko Allah waddi mon dal Allah waddi min e donc noon joomi uññani 20 garmi ko ha min kalduno ko ha Saba mais Allah waɗi ɓe gaddani min ha Saba ɓe nayi min ko ha Gaturu ɓe gacci min ɗon donc ɓe gimmi Libi koye wonno ko altine hedde 2 heures jamma min gimmi Libi haade mon immade kadi pour yaade voyage o ɓe mbiyat ko ma coodon ko ñamɗon coodon ko jabɗon pour jogirɗon e lawol ngol voilà a faami très bien ko ɗum ɗon min jogittono e laaɓe ndiyam goto kala mo 20 litres ndiyam kañum e 5 litres ko mbakkiɗa e dane ma donc autoji ɗi moƴƴani ko bricolage o noon pamirta hay goto ko leggal tan kokkeɗa woni wonkima comme ça joroɗen ɗo ni ɗum kokuma ya ɓittu leggal jagga hen aɗa yaara noon manam auto ko no yaari foof an ko aɗen nangte leggal ko leggal ngal jogui wonkima eyyi auto ala darade caggal wona oɗon ñaama walla ko way noon gorab ɗum kay ne yurmini no fewi hakkude Akades e Libi min mbaɗi no Gaturu min mbaɗi ɗon ko balɗe 5 saabu altine ha aljuma tito balɗe 5 ɗe koye onon jo koye ottilaji mbalton walla koye lawol tan koye désert min mbalata e leydi min leloto ɗeɗon balɗe 5 foof
koye nder leydi min leloto donc oto ñalla dogde wala dogde so jammari tan ƴewon channel ɓurgal ɗumninde fof ɗan ko ɗon min leloto amin pourdi min jooɗi balɗe 2 min lootaki ñaɓɓele amen kadi heewani par ce que yeeyi minen ha ñamda men gasi min ko yimɓe joyo ndendunomi ration joni hammodi en woɓɓe womi waɓe hen comme no jiben walla mo mayno aybude fof ɓen ndendora ñamde noon ndendata ko ñamde men yeehi ha ñamda men gasi yorda men gasi après nomin paandi gaturu ko sabaɓe ponno nawde min ɓe nawani min ha sawa nomin paandi gaturu hedde 10 kilométre ɓe jippini min ɓe mbi min joni jippe ko ɗa wuuro gonnen ɗa nde ko noon woɗɗin heddi 10 kiloji 10 on temps awa yarude koyɗe par ce que ceenal ngal manda saɗa andi kon désert sara murtanaji murtanaji voilà ko on temps ko hen min jaɓɓata amin jaara koyɗe amin kokkuma sac ma amin jeeya ha Allah waɗi jour goto amin ko aljuma wonno amin maayi heeg amin maayi heeg min gimmi balɗe 5 ɗeɗen fof ndiyam amen gasi min ngala ko min ñaami hay dara min ngala min kedda sona sappo saji mettino no feewi no wona seeɗa Allah waɗi nomin jiiɗon aɗanno murɗanoɗa Libi ene heewi tamoroje wayno Mauritanie ni no wayi tamoroje ne keewi min jii leɗɗe tamoroje tan min cikka koko yeete après min dogino min e diallo goto amin gujji hen amin ƴakka min cikka ko wujjite ndeka noon ko leɗɗe mabɓe ko wayno ɗooje keewiri e nder ladde men ni ko noon tamoroje keewiri wayno murtode ni tan voilà ay goto jeeya minen nomin cikkano on jeeɗo nde amin jaa min gujjo min ñaamen dendamo noon wonno ko puyɗo o ñaamen tamoro ha reedu makko muusi aɗa tamoro ko toon jiida hay tamoro ako heewi ɓeli quoi après o ñamoren ha reedu makko muusi ko ɗum noon toñirtumom ha heege Mody Diallo sa heydi tan ko keɓɗa fo ñaman wallahi ko ɗon wallahi ɗum noon waɗi fayida ndeysan bandiraɓe ɗon keɗima no feewi ɗon jii lawol ngol no wayi musde e mettude ɗum ɗo foof noon goram ko anje yiide barme ene hippi e anje yiide nene ene tampa walla ɗeɗon gueɗe sagataɓe ne jaaha ne mbaɗiya won gueɗe ko anje tan yidde ɗumɗinde yidde jogade galle yidde darnude galle e foof tagma wadde ni goram ka wawa jeeya ndeysan so lawol ngol yonti yumma yaha yeeya cakkaji mum ƴeewa ko goram ko jogino foof yaha cuɗadi mum foof goram ista yeeya ɗum ɗon foof goram ko yidde walludemo yidde wonde ya daro annen goram ka sagata a yonti dañde a yi baba ala no feewi ɗeɗon mette noon ndewma e ɗamɗon kiram walla nana guiɗirama jeehi yaha aɗa ɗum noon tagga goram aɗa yaha ƴetti a laaɗe aɗa jola hen ndeysan wallahi ne yurmini aɗon tan ha wawi haade accake musino seeɗa e lawol ngol kalambami tan ko hakkude ACADES e Libi donc no jeeyi min gimmi ACADES ko ɗon min gaturu ko astahfirullah min gonno gaturu nde ko ɗon min jomna halis pour yaade min Saba no min gimmi Saba on tan kadi halis ko a wawa sa nuldama halis a wawa ƴettude par ce que toon ɓe jogui ko halis dinar wiyete halis Libi donc a wawa nuldede on tan Libi ne waɗi guerre hay goto wawa nuldudema halis soko tawi aɗa sohli halis manam ko a tawat neɗɗo gonɗo toon hokkuma mbawa yobde après joni ɓe nuldir ɗum toon quoi wayno waɗoɓe business ni quoi manam soko mawnene Afrique non mawnene Sénégal waɗa kadi mawnu men Sénégal o ƴetta mawnu moɗa hokka an après kokka kam ni comme ça mi sohla ɗo hunde rek kokka kam e euro après mimi hokka auto e CFA pour ha mbawa famde quoi ko noon min ɓenniranno Allah waɗi bon no min gari ha Saba min noon min ɓoyino Saba seeɗa saabu woni ɗon presque hitande par ce que no mbirumam ni doole kewano halis alano kadi gommin ɗon moɗo ndaara ligguey mo ɗon no lebbi 6 ha Allah waɗi lijjimi biyam mbawmi ɓennude to wiyete Tripoli eyyi mais noon Libi kala façon tampere de julɗe ene tampa walla nde innama aade ene tampa aɓe tampina ɗum yimɓeɓe yaaɗa ha cikka sa kamɓe ɓe gona julɗe sababuma ɓe jaggat yimɓeɓe aɓe piya ɗum ɓe liggina ɗum ɓe joɓata aɓe mbaɗen ɓalejo dal ɓe jaggani ɗum ko neɗɗo nanguiri ɗum tan comme no mbabba ni kono mbabba ni kamɓe ni hay mbabba pour mabɓe hay mbabba ɓuuri ɓalejo sababuma mo mbidata mo juldata mo kordata
so wiima aɗa luuɓi comme ça par exemple ma gaccake congolais quoi par ce que kamɓe somi jii baleji mbiyata baleji luuɓi ko ɗum eyyi donc a wawata wondude e mabɓe eyyi ɓe ñalla ligguindema ɓe joɓatama woɓɓe ɓe tampini ɗum tan façon tampere funen min tampinama eyyi Allah noon e moƴƴere mum ɓennumi to wiyete Tripoli eyyi no garmi Tripoli kadi mi woni toon hedde 3 semaines par ce que mi ɓoyino saba ɓurmi ɓoyde Tripoli Tripoli gomi toon 3 semaines haade men ƴettude convoi pour amin gara Libye ɗonne kadi ko histoire goɗɗo par ce que maayo ngo ɗum woni histoire maranma histoire maayo woni lakon samaragar kon nden nomin garande hewɓe bandiraɓe hewɓe cikkano ko baton ngaji par ce que saɗa Sénégal ɓe mbiyatma no ko baton ngaji goni ɗo so ari ko ni ɓe puntuma dal pour tan yoɓe keɓa biye yoɓe keɓa kalis o tan voilà ko noon puntirma taw wona gonga donc sa ari minen tomin jolli ɗo ko Tripoli e nomin gari ɓe mbi min ko baton ngaji ɓe jomno yimɓeɓe par exemple ma 450 000 ɓe gonni noon ɓe foof goto kala mabɓe ɓe ko 450 000 min kam Allah walli kam koko haalis dinar o jommi par ce que Libye to likkutonomi ko haalis dinar o joɓirmi no joɓirmi on ɓennumi bandiraɓe mi heedi ɓe nak joɓiri ko haalis CFA joɓi 450 000 ɓe nomin gari ha fongo maayo ko nden gandumi wona gal non wona ɗum ɗa wona laaɗe mawɗe ɓe ko ngal yon sambouriyeruji ko minen montidi jamma hedde 1h jamma ha 2h min gonno ko montude nomin monti ha min gayni montude ɗum amin jogui groupe pompe ha heewa tab hendu après cuuton ha wee pawon ɗum e ndiyam he Allah waɗi wonno kadi ko ñalawma altine hedde 2h jamma min goni hen hedde 3 jours par ce que altine ha alkamis ko hen min goni pour wawde arde Italie attaque pour wawde arde Italie joni no jettuɗa ɗo Italie nde wona a dañani caɗele pour nadde ɗeɗon gueɗe bon min dañi caɗele e nder ndiyam he sa min giɗi dañde caɗele saabu min majjino nomin gimmi Libye même pas 4 heures walla 5 heures de temps rek gaalo fuɗɗi nannude ndiyam less après kadi Allah waɗi min galano bitingaji komin corsiri en afruji ɗiɗon e Allah waɗi bitingaji baɗɗi gasoil ɗi woni ɗimin jomno ɓaɗen soɗo jola on jomnet bitingaji ko ɗiɗon bitingaji min ƴetti min dufi ɗum e maayo he Allah waɗi won selluɓe ñiiƴe ƴetti bitingaji ɗi ceeki on waji goto ko sekiri ɗum ñiiƴe makko nden woni min keeɓi nomin corsiri ndiyam ɗam amin dufa ɓe ten korsa ɓe gani dufa ha Allah waɗi wonno ko altine talata alarba ha alkamis min ji baton mawɗo baton mo min ji on noon wona baton Italie ko baton ko Allemagne mi sikki ko Allemagne naɓe ko par ce que ɓe gona italien ji ɓen noon kamɓe kalta italien ko kamɓe mbaɗi min sauvé nder ndiyam en ɗo min jotti noon ɓe mbino ɓe mbawa ƴettude min en tant que ɓe keɓani réponse Italie koma Italie wiyaɓe ok pour ɓe mbawa ƴettude mon min ɓoyi hen seeɗa ndeysan nde min gari jotti inde ɓe ƴetti min e nder baton he taw min tampuno par ce que min joɗima balɗe ɗe ɗon tati fois altine ha alkamis min ñamani par ce que ɓe mbiyatama ko woɗɗani sa jolli Libye jarani kaɗanawo ñamdu eyyi en woni no yoɓi no wayno tamore en ni kokkuma goto kala ɗiɗon mais min ñamani min jarani donc deeɗa men muusi a yiɗat tudde e nder ndiyam en donc a gueɗe kewɗe haalata ko comme ça ni dek mais en metti seeɗa quoi joni Youss an ɗeɗon caɗele foof ɗen dañƴa e lawol ngol joni no jettiɗa Italie nde holno Italie wayema bon nomin jotti Italie nde wonno ko ñalawma alkamis no mbirumami ni hedde 9h subaka e ndeɗo tampere foof kay no wayi hewni aɗa jaggi hay ñalawmaji way miɗa jaggi ñalawmaji mi yejjitani hen haydara Allah waɗi bon min naddani ɗo e paɗe gara men leydi mi natani e paɗe par ce que comcamen fof leppi hay paɗe o galano min galano paɗe comcamen fof leppi min hay passeport am ko hen mi sikki boni ndeysan wadde jottimi Italie ko mbiyetemi komi ɓolo ko wiyete ko heɓata debbo so cuhlel jibinama no ardata ni ɓolo ko garɗo ɓolo
Allah walli noon bon e moƴƴere makko italien ji ɓe jaɓɓima min croix rouge ɓe nayi min ɓe mbaɗo min campuji he en ɓe gaddanta min ñamdu hen ɓe gaddanta min yardu non min lelori ɓe gaddat min comti on temps par ce complète goto jogui noon ndeysan joni no jettiɗon ɗo ende foof gueɗe mon foof kamɓe jogui eyyi kamɓe jogui gueɗe amen foof ñamdu amen yardu amen lelde amen ha ɓe guitti min ɗo ɓe mbaɗi min transfert min jeeyi par ce que minen naati noon ko Sicilia mais à la fin ɓe nawi min ha joni koye nder Sicilia he mais koto wiyete Messina ko toon ɓe joƴƴinoye min donc min no garmi toon noon tawmi toon no wayno sénégalais ji walla ɓaleɓe tan mbiyen en le liggodiri e tubakoɓe waɗoɓe traduire gandanɗa sa eyyi sa ɗum nen pour mbawa famde koɓe kalata ok a faami voilà ko ɓeɗon joni ndo yiha woniri noon Allah waɗi debbo goto manda ko en coppiye manda ko hollum quoi o yii kam rek o yiɗimi après min nanodirta noon o namdi mo liggoto o wimo guel ɗo oɗo ko cukalel min garam ɗo mbiɗo jogui passeport quoi mais kamɓe cikkat ko mineur après o wi o ko cukalel pourquoi on ƴettani mo nawmo o waɗa salle de formation to mineur uji to quoi après o noddimi o noddi waajo wi kam ar nan mineur mbimami no min wona mineur ko major parce que min jogui passeport am min kam no sansata en haydara yiiti rek sa yiiɗi après minen min mbawi walludem kono noon woniri min jewtidi e debbo o waajo woni hakkude men amin jewtidi haala walli kam o nanni kam e mineur on temps joni an Youssouf ngollo lawol foof no wayi hewde caɗele ni mbaɗa sikki ham bandiraɓe nani on naniri noppi moon ngollo lawol no wayi hewde caɗele e mettini e heege e ɗon koye foof joni an holon waaju goppanta holngun waaju goppanta bandiraɓe fulɓe bandiraɓe fulɓe foof walla sukaɓe fulɓe foof ɗannungal ko hunde daguide kala neɗɗo foti ɓiɗɗo gorko ene foti ɗannade ndaara ko dañi kono noon kala mone ɗanno min ñagotoɓe ko yo jomum rew lawol ɗanniyankoɓe noon ndew laabi dowɗi eyyi kadi ɗanniyankoɓe ene kewi façon ngaji woodi ɓe gandanɗa ko ɗanniyankoɓe e woodi ɓe gandanɗa kadi ko ɗanninaɓe ko ɗanniyankoɓe firti neɗɗo ligginiɗo hoore mum dañani hoore mum après arani hoore mum on ko ɗanniyanke wiyete en woodi ko gandanɗa ɓen ko ɗanninaɓe manam jinnaɓe liggi kokki jomumen haalis ɗanni donc wadde sonodu cause diverse ɗe jiida eyyi wadde kala hande kala cukalel walla kala neɗɗo jiɗɗo ɗannade ñagoto ɗum ko yo rew lawol normal lawol pour ngol rewede ngol ɗum noon bandiraɓe Youssouf haalma waɗi fayida no fewi kadi min beltima no fewi nde garɗa hande dartande min lawol ngol lawol hakkude Libye e ɗum ɗo saabu ñam foof min kam mbaɗa wawi wiide mi nananno ɗum tan hen sahaji ni mboɗo sikkanno won gueɗe kewɗe hen wona gonga gati ɓeɗon Libye kam sa yi ɓayde ko julɓe goni toon wo certain gueɗe sa wiyama julɗo waɗi ɗum mbiyata ko fenade kono joni kam ɓayde an ko an rewi ɗon an yiiri yitere ma hankkadi ndin kam mbo sikki bandiraɓe paami ji naniri noppi muɗumen ɗum ɗon foof kadi e musde e hamnade e mettude lawol ngol jinnaɓe ma tampi hen an hoore ma tampi hen won hen kam gara ɗo jiya jomumen hankkadini ƴewata liggey miijotaw kay tampere nde ɓenni nde ala mbi tan ɓayde ɗum ɗon ɓenni joni en wone beelam haran hankkadi ne jejjita tampere mumen hanki nde jiya jomumen so gari ɗo ƴewata liggey ne mbatta jawinde ne mandila ne lelo e laabi ne mbaɗa foof sa wi walla jomum ene daro ɗum ɗo dame jeere ene jeelo ene ñaago kalis an ka goto kaɗa selli a ari a tampi e ndeɗo tampere foof sa dari haaɓu sentirma ha tiiɗo liggoɗa miijoɗa hanki tampere tampuɗa nde liggoɗa ɗum ɗo nafta jinnama kono wona hen hande hewɓe nan ɗo garat ɓenno ngollo lawol no way musde ni jettoɗo jejjita ndeɗon tampere foof beddo ɗum a yejjiri ko yumma waɗno hen walla bande en walla ɗeɗon gueɗe a haaɗi yumma ɗanade ni foof jettoɗa ɗo noon beddoɗa ɗum jejjita ɗum ɗon wona e darade laaɗi ɗum noon bandiraɓe on mbiyama mbattu hakkille no fewi onon aroɓe laaɗe walla bawɗo wonde foof hayso wona laaɗe
neɗɗo kadi ne arɗo laawol taw ko laawol normal walla hay tinni ko jinna mum gaddi ɗum waɗa noon weddo ɗum ɗon waɗa noon ɗum noon Youssouf calminen bandiraɓe kadi no wayno waktu timmini ok Allah jarama wona kuppudema sa ko ɓeyduɗen cettata gaka gacca hakke ko kalta pour wonde yimɓe ɗanniyankoɓe aroɓe ɗo manam aɗan pularen wiye yejjidde galle bamum wona faytude to immino comme ça no mbiruɗa ɗo ni hande so Allah addima e nder leydi Europe poɗɗa ko wakkilade no mbiruɗa ni tinnoɗa mbaɗa hoorema neɗɗo ganda homɓe gaccuɗa ɓe gandanda ɓe poɗɗa wallidde en wawi wonde jinnaɓe ma en wawi wonde mawniraɓe ma en wawi wonde kadi foof e ma kono noon hande no mbiruɗa ni ko ɗum tagi kam nane wiide waɗi ɗanniyankoɓe en woodi kadi ɗanninaɓe en woodi gandanɗa wadde mbiyami ɗanniyanke en woodi kadi ɗaniyanke ɓeɗon koye ɗaniyankoɓe kontete manam arɓe ɗo yejjiɓe ko goni ko manam wonde ɗo a jaɓata liggade a jaɓata janggude a jaɓata wadde haydara ko darade supermercat uji ene waɗa ene ñaago halis walla sa liggima a wallita haydara watta dara watta fodde ma ɗum ɗon ko gacce wonande ɓiɗɗo ɗanniɗo wadde yimɓe mbatta hakkillaji no fewi ɗum noon bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe on calminama no fewi on jurama